الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam on calminama on juurama on duwanama ko almudo mon Ousmane Jammalik Ba arte darsu men yewtere korka heddima seeɗa bandiraɓe sehilaɓe tataɓal heddi eɗen dusra korka subhanallah walhamdulillahi wala إله إلا الله والله أكبر بين اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وركوعنا اللهم اعتق رقابنا من النار رقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما أعطيت لك الحمد على ما أعطيت لك الحمد على ما أعطيت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك إن توبني الله يو جبن بندرا بسهيلا بجلب يدب المصطفى صلى الله عليه وسلم كوي قصة موسى غدن هاجوني إن بينو موسى عليه السلام ونلا ما يبونبي لامدو بوندو ministre bondo e galo bondo woni قارون بندرا بسهيلا بينام ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب لا إله إلا الله محمد رسول الله بون من ديسان كدوم دعب مين kala garɗo ne waajo ɓe mbiya ko ñangotoɗo ɓe mbiya ko bonɗo ala fof ko jantataake ndeysaan neddo Allah ne yurmini annabaɓe ne jurmini ndeysaan ɓe piyama ɓe jaltinama leyɗele maɓɓe ndeysaan ɓe ƴettama kono ɓe muñi sabi Allah daranade diine weeɓani so Allah rokkima ɗum yetto Allah hande kalten ko qissa Qarun o rokka jawdi ha heewi kono o jokkani hen ɗam o juulani o sakkaki o muddaki o jokkani en ɗam o mawnikiniɗo ɗo gonta fayi bandiraɓe sehilaɓe aynam keɗe ko Allah wi inna qaruna kana min qawmi musa fabaga alayhim وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين لا إله إلا الله محمد رسول الله قارون جوجي جودي كيودي بندرابي جلبي wanaran kange o e kalis o e urso woni ko teddi ala ko coktirde magasinaji makko ko sagataɓe donoto ɗum bandiraɓe seyda bandi ko en mbajimo ɓe mbimo jawdi ma ndi sakko hen jokku hen enɗam Allah yiɗa bassoroɗo Allah yiɗa mantoroɗo Allah yiɗa manto koye mum ha tengte noon ko fate dewal Allah enam فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أينام كلا بيودك على فيولدم كلا شورادك على سوردم كلا دكادك على ركدم سوانا الله ودين صراط مستقيم إن دورهن ودين الجنة بي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله سوانا الله فيولدن إن بيودك ولا بسبوي جديد إن بي اهدنا الصراط المستقيم
المستقيم اهدنا الصراط المستقيم كده بندرا مجبه كوبه مباجي ورو سنا واجه الذي كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر نغون دن لجي بود le moƴƴi de leƴƴi mbiɗa en jamir moƴƴere kaɗen bonande waltakum minkum umma yad'una ila alkhayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar yo woni e yimɓe enen jamira moƴƴere enen fof sen goofi Allah walla so Allah wofaama en mettinani so lebte ngari nawor wuro fof bandiraɓe sehilaɓe aynam ceerno Ousmane وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين لا إله إلا الله محمد رسول الله بما أنقارون جودي مادي يلل لاكرة hor yejjir non gedal ma e aduna mbieda ya liggoyo dokkeɗa mission New York ya meeting ya réunion ci kono hor yejjir sodande be cravate directeur ma wi non directeur ma wi ma sa yi New York hor yejjir sodande mo cravate coda cravate garta ngoppa ko nelirda ko ni way enen tagirden ko laakara aduna mbieda hara yejjir baade hara yejjir non buri himmude ko laakara o wala tan sanasibaka min ad-dunya zuyil nas hubbu shahawati min an-nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'am dum do koko yonna kangi o kalso rewbe Allah yoni dum ko holko buri mojjude wala unabbiukum bi khairin min dhalik lil ladina taqaw inda rabbihim jannat on kullu Allah ko aljanna ofrana aljanna gasata aduna ena gasa bandirabe seyra so Allah yidima rokuma ko gasata ko enam إن الله لا يبتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين بين بنوبة بين بنا كالس بين بنا جودي بين بنا إندم بين بنا دين الله يدعى ببندرة بسهيل أبيرم إن الله لا يحب المسرفين بنو وجودي كلكم بنو دا سابني وقت ما سابني شجر هذا ما سابني شلل ما سابني دين ما كلكم يلومو بنو ده إنغورنا ما وانتا أرتو إنام دمنون إنغور إنغ هاندبن الله يا الله ورشة ريوده الله بندرة بسهيل أبيرم قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون كم قالون أوي ديرو جود ميركدم هورم ko gandalam ko tinaram aha ko fesademi ko famdemi ko mirakudum horam ko dum musiba Allah wi la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum in adhabi la shadid sa yetti Allah e jawdi ma e gandal ma e dole ma e sembe ma Allah beydam ma sa wastima non no iblis ni no fir'aun ni ko hebti iblis ko hebtoma ko hebti qarun ko hebtoma o jawdi mirakudum horam onon kon ambe dum hadi on danger bandirabe sehilabe inam waadi goto misr najo o téléphone ceernajo ceerno tino ara juurɗomi ceerno yehi juurade mo o ceerno jiiɗa kam ɗo comme immuneur Alexandre mbeɗa arta mbeɗa wonde chauffeur am min mbaɗi accident o komi paralyse o gila dow ha less o wi ɗo jiiɗa kam ɗo chauffeur am ko ɗaniɗo so keecam ngati mi wawa ŋañde keecam mi wawa ŋañde keecam hay sagane mi wawa ŋañde juuɗam dillata o mbeɗa jogui ɓiɓɓe ɗiɗo hen goto noon Kuwait goɗɗo resama yehi debbo o resama o mbeɗa jogui 60 millions dollars so mi yejitani ko 600 millions e compte am kalis o nafanimi hande bandiraɓe sehilaa no so Allah rokkima cellal yetto Allah cellal ko ngalu cellal ko tengade woni koye selluɓe yiya ɗum tan ko ñawɓe bandiraɓe sehilaɓe aynam fa kharaja ala qawmihi fi zinati qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya layta lana mithla ma utiya qarun innahu ladhu hazzin azim o yalti ndeysaan e tapis rouge e convoi ɗum ko pucci ɗum ko gelooɗi ɗum ko no borna ɗum ko kange ɗum ko kalis yimɓe aduna ɓe wi ndeysan ƴeewe Qarun ndeysan ƴeewe oɗo jontar hollen ko ndeysan aka jekka aka rafet ndeysan ko o malaka vraiment o ko Allah yiɗi ɗum ala wona noon bandiraɓe ko jumre Allah so rokkima diine Allah ne yiɗma jawdi o rokka mo yiɗi e mo yiɗa fof bandiraɓe seeɗa o wulla yo sire yo woyyo
ɓe mbi hanino min dañi ko dañi ko joom gandalan ceerno ousmane joom anduɓe famɓe fisiɓe holko ɓe kaali kene ko ɓe mbi bandiraɓe sehilaɓe wa qala alladina utul ilma waylakum thawabu llahi khayrun liman amanu wa amila saliha wala yulaqaha illa sabirun joom gandale ɓe mbiyon bandiraɓe hoto aduna homtu on omal hayatu duna ila matal hurur koko gasara ɗeɗo kuɓeje ɗiɗo darabuji ɗiɗo boluji ɗeɗo rewɓe fof ko gasara heddoro koko waɗira seeɓe allah ko jawdi ma sa sakkima hen a hajji hen a waɗin umra a nafi hen julɓe a nafi hen aramil a nafi hen yetame a nafi miskineɓe tawa lakara wonanma alijanna bandiraɓe sehilaɓe bandiraɓe ɗum ɗo hoto homtu on ndeysan hoto homtu on misranaji ene wone madres e mercedes makko dernier cri omo yaha e corniche sukaɓe misranaɓe ɗo jooɗi ene ñaama e bedda e lawol trottoir jimo mbi ndega regardez-moi ça regardez-moi vraiment les patrons ƴeew patron ndeysan akara fen holel dernier cri ndeysan la voiture o wi hol kalɗon goɗo konngol ɓe deƴƴi o wi hol kalɗo wallahi darmi wattano ɓe deƴƴi en goti amma ko min haali ngol ɗo konngol ko min wi ka malaɗo o minen haydara min ngala an a dañi hunde fof o wi waaji on aɗa jogui debbo o wimo a o wi aɗa jogui ɓiɓɓe o wima o wi aɗa selli o wi a o aɗa jiimi ɗo hay heñere joguimi komi dokkaɗo ɗum mi ala ɓiɓɓe komi dokkaɗo heñere nde waaji o yetti allah la ilaha illallah ɗum noon nelaɗo sallah sallam wi ya ƴewɓe ɓurɗa ɓe hoto ƴeew ɓurɓe ɓe hoto wasto hoto hew guttu bandiraɓe sehilaɓe keɗe ko allah wi heɗen basto enam luqman o wi ko waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al aswati la sawtu al hamir enam o wi hoto wasto hoto wullu hoto luugo hoto ñaaj neraɗi on juftino wutti mum ne wonde hen gutto o nahata jeygol la yadkhulul jannata man jarra thawba khuyala ñaajje hewde guttu moƴƴani inna allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur on basoroɗo moi je kanko kay toi vous o haalta ma voiture, ma maison, mes enfants, mes habits, mon calice, mon kangue, moi, ça te faut opérer. Ce n'est pas ma itara ngabomo. Jawdi mako abomo, bibe mako ngabomo, jawdi mako abomo. Kam il faut be ngarta haydi golle moƴƴede nam jawdi ndi arta gallo mo arta heddo horone yewro men gasku makko golle moƴƴede bandiraɓe sehilaɓe ina nguren doken baden wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun do qarun yahanno omo nyaaja omo mante omo wasto omo hew gut tan ha leydi modi mo kanko e galle makko la hawla wala quwwata illa billah فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين ليدي مودي مهاجوني يتجلجل في الأرض ومن نهر در ليدي كان كوي قال مكوي كان مكوي بوتشي مكوي بالي مكوي ميليجي سجدي جدي فوق ويرتنا كو فتابي روت اوف ومره ليدي لا اله الا الله محمد رسول الله بيني ويانو بهانين من دني كومين ko qaaruna jogi ko be ganni ndeke wana jawdi ndi dakaki ndi wana jawdi addore mawni kinar ndi nafata bandirabe sehilabe wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun وَيْكَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ لَوْلَا أَمَّنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا لَخَسَفَ بِنَا وَيْكَأَنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ بين هانكي ويانو حانير من جوجي جودي ماكو مبي ويهيغيو ndeke alla na rokka neddo jawdi ndi o rokka jawdi o rokka dum o do waso rokka dum kono wana dum ko kontara ko hulde Allah kontara ko njuluku so wanana so Allah rokkinen ko rokken ko en badi ko leydi moda en no modiri moni la ilaha illa Allah onon kefer non jeddude neemaji Allah o maleraake bandirabe sehilabe enam la karaje ko hulbe Allah sakkibe muddibe jokke en dam jankini be mawnikinaake nela sallallahu alaihi wasallam on mawnikinido kene fore nene ber en woni berde makko wala mawnikinaare fonde nene ber e berde makko o nata aljanna enam basen wastade bandirabe julbe enam tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada والعاقبة للمتقين ديسان galleji lakarodi aljanna o kangeji di imaaje de e rewbe ko hulbe Allah jeydum yo Allah waden e hulbe Allah
allah wi farle men korka mbaleɗen male ɗum no fiti allah ko dokkuɗen mbalen jeeye e hulɓe allah almuttaqun la'allakum tuttaqun allahuma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين